yeeɓiyankoɓe Pindi TV mo kala salminama salminago nede salminago teddungal ɗo gonɗon no goni ɗon yo jaam kisi Allah gone men en garti ɗo e Pindi TV yewtere men heewide woni édition spéciale en jetti yeeɓiyankoɓe en jettiɓe no feewi saabu softede mabɓe wonduɓe e miijoji ɗi eɓe gondani e miijoji ɗi oncoɓe ɓe ɓuccoɓe ɓe mantoɓe ɓe ñiŋoɓe ɓe kamɓe fof ɓe jettama on jaranama en jettoto jiguiɗo fuɗɗima laɗo haaɗi en cosini goomu ngu ganduɗa kala ha ɓurɓe wawde haalde hen ma en dokkuɓe numéro mo kala haala hen yiyande mum waɗa saaha pawen haalaji mum ɗi gam mbawen artude hen no hannirta ni so Allahu lamɗo jaaɓi Allah jaaɓu Gaye salamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah Tokar mi salmitimama mi juurimama en beltanima no mbiɗa ni yeɓoɓe Pindi TV e mbadi kuptidinde mo kala mabɓe kadi bismama hande kadi e yewtere meɗen heeride walla mbiyan ɗum édition spéciale ko fati e joljole rendo ɗum noon eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe kettuki mabɓe kono kadi wondude famamuya mabɓe kono kadi jaɓɓade kadi e ñiŋoje e peloje mabɓe Togar a waɗi lamɗam e kayit keeci seera ha momoɓe ɗum kam seera ha wodata wonɓe momde woda wonɓe wadde goɓɓe woda wonɓe muccude woda wonɓe wadde cette kono waɗɓe cette ƴoɓɓi fof guidda adduɓe kaari lamɗam gone ɓosde fof kadi gona wiide ha hooram ko ɗum tan woni hen a jaama Djiby Dieng to banggue caméra montata ko Ali Fall toka toɓɓe ɓurɗe mantinade ko yewta conférence de presse conférence de presse mbawɗen no wiide nde Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi e caggal balɗe mum temedere nde yimɓe hewɓe kaali hen namde ɗe keewi jaabuji ɗi keewi waɗi gartam kewɗam waɗi haalaji kewɗi ko wona ɗum ko ene mantini e nder hen ko poɗɗen haalde Ousmane Sonko no fonno alarba janggo o no ko talata fonno wadde koyte ko hono déclaration politique générale kono wino koye bedda waɗata no wayno mawlidi haali wonde haalde makko beele koko ñaagui walla koye famodirɓe o acci ko wona ɗum ko mawlidi Bassirou Diomaye Diakhar Faye haalde ardiɓe groupe parlementaire yewtude wallide kuulal ngal ina saabo Ousmane Sonko yaata suudu sarɗiji leydi meɗen conférence uji ɗiɗi Bougane Gueye Dany hande o eɗen mbawi kanko woni opposant ɓurɗo feeñde en mbiyani ɓurɗo hewde yimɓe walla duuɓi kono ko kanko woni hande lundiɗo ɓurɗo lundade laamu Sonko e Diomaye kanko waɗi conférence de presse makko kono Abou Gaye en mbawa haalde ha gaynen en gartani to leydi Mauritanie coowo heewi toon e jewte mbaɗɗen ɗe wadde ko ɗon ni guidotomi jaafoɗami ko cakkitoymi ko ɗon guidotoɗen coowo heewi banggue leydi Mauritanie a dañi yaaduɓe e miijo ma ngo e wonɓe jaadani hen hande o holto Mauritanie tolni to banggue sifa toɓɓe ɗe e holto ɓe ganduɗa ko lundiɓe tolni e laamu ngu holto yarata e Tokara ko adi foof ko yettudema e namde ɗe ko gonga ɗe keewi ɗe pawdiri kono ma en eto haalde hen hakke jiyanɗe meɗen ko pamɗen hen no mbiɗa ni to banggue Mauritanie kam min mi haalino guila ko adi sumgoji ɗi hande sumgoji ɗi mbaɗi foof mi haali ena gasa ma won ko heewi ko gartumi e ko kalnomi kono kadi ma won ko gartirmi hen ko ganduɗa hooremaɗa kadi taw koko hesɗi so tawi en ƴeewi Mauritanie to mbadi muɗum no lelori tawi woni koto banggue hello dawrugol aɗa andi so tawi woni an aɗa fayi e combat gonɗa koye sippirede mo cippirta o aɗa yo wonde an hay sinno mi liɓima ni arbitre jaɓata mi liɓima aɗa andi an hankkadi jaaruɗa ko ɓerɗe ɗiɗi pelli hal woni holɗum pelli hal ena ngakkanma woni so tawi aɗa fayi e sippiro aɗa sippira e bir oɗon kuccodiri hollu ɗum wonde aɗa suusi ɗum hollu ɗum wonde a hulani ɗum kono noon so tawi aɗa waɗa ɓerɗe ɗiɗi hay somi liɓima mi ñawantake gonga ɗum noon jarani ni mata ko mbaɗa bonna hen énergie am ɗum gonɗa koye tampinde supporter uji maɗa jinmi wiide ɗon ko kamɓe candidat ji e élection ngaji ɗiɗo jawtude wonande candidat ji jeegom huccodirnoɓe e candidat président de la république kamɓe foof noɓe potiri so tawi a heeɗima haala mabɓe fof arta tan ko ɗo gotel ko laamu safalɓe hay sinno tawi kawama jaɓata kawama donc an so tawi aɗa yaari ɗum ɗon jomum deke hay sinno tawi hawima e dow gonga a wona gonɗinowo wonde koko hawma saabu won konngol ngol gardinnoɗa
heddi tawde woni koye élection ngaji paaɗen min mi haalino gila ñanden mbimi wonde élection ngaji serdata yimɓe tan ko carte ɗe ne ñawoɓe koɓe ɗiɗo ñawowo gadano ko goomu cuɓagu halfina kala ko faari e sumgoji on addo tottude ñawore muɗum arwanire ɗimmo o koko wiyeteɓe conseil constitutionnel ɓeɗon padara ko so tawi nguya goomu ñaawi hol fotɓe wullitade ɓe pada fotɓe wullitade ɓe jogui ko happu mbiya balɗe ɗiɗi balɗe tati balɗe nayyi balɗe joyyi yontere goto e moɗon foof so tawi woni yaadani eko waɗa ko yo ar wullito arda e dalillaji muɗum joni noon an so tawi woni élection ngaji mbaɗi e kadi élection ngaji baɗɗi ɗi il faut yimɓe paama Mauritanie no sifori to banggue politique walla to banggue gurdam muɗum Mauritanie kono sahaji mi ɗeɓa yerodirde Mauritanie to banggue gonka muɗum e to banggue so tawi woni koto banggue politique e Amérique no sifori ni tawi koto banggue politique Amérique ene wiye wonde les grands électeurs Mauritanie ne électeur uji muɗum mawɗi ko tirbiji ɗi tirbiji ɗi noon so tawi a heɓidakiɓe so tawi woni ɓe jaadani e maɗa kawgu maɗa e nder Mauritanie sattat ko woni galleji safal woni galleji mawɗi ɗi faami woni galleji mawɗi kina tolno e temedde nayyi pawɗo tirbi e nder Mauritanie fof no fotirno safal ɓe jogui ɗum ko safalɓe ene jogui ɗum safalɓe wona tan safalɓe meeɓe kono noon ko ɓuuri hen hewde ko safalɓe gardi ɗum safalɓe na waɗi hen tirbiji ɗi gandanɗa hoorema ɗum gondi koye hardaneɓe waɗeɓe walla ɓaleɓe safalɓe waɗeɓe e ɓaleɓe fof wonɗoɓe tippodiri kamɓe fof kono noon na waɗi han ɗo gandanɗa hoore maɗa safalɓe waɗeɓe ɓurata ɗon hewde hayso no tawi hardaneɓe nan ɗon na waɗa kadi ɗo gandanɗa hoore maɗa safalɓe ɓaleɓe ɓe ɓurata ɗon hewde kono toujours ko tirbi tan wiyete ko goto ɓe jogui gardiɗo goto o ko konngol muɗum kañum yahat négociation so tawi ene waɗe laamu koye muɗum haaldata ɓe jiyata opposition kamɓe hewani koɓe jeehe opposition hay ɓaleɓe kamɓe fof ɓuuri wawde yaadude koye laamu joni noon ɓeɗon so tawi woni a heɓidakiɓe haɓe mbawa yaadude e maɗa ndenda e mabɓe combat ndenda e mabɓe haare ɓe jagguiranma widema wonde a gañima élection ngaji e nder Mauritanie ko hunde sattude no fewi woni noon so tawi woni kadi a heɓidaki ɓeɗon a anda holno ɓe gurdi a anda holno ɓe mahori a anda cañu mabɓe no sifori e hakkude mabɓe ɗon ne kadi wiide ene yula ɗon kadi ko hunde sattude no fewi ɓe mbeɓani fusde ɓe mbeɓani fusde aɗandi est ce que ɓe kaɓataɓe certain aɗandi safalɓe kamɓe haysono tawi eɓe mbardira e koye mabɓe nder so tawi wonti ko poɗodiral eɗen paye kawgu tan so tawi woni mbadde tan koye woɗɓe ɓe ndentat kamɓe foof enen en mbayan noon enen en mbayan noon enen kewɗen ko so tawi yeehi hankadi ha hunde juuti kewɗen ko sertude yeru tan mo dokkanmi ɗo joni ɗiɗo élection ngaji cakkitiɗi résultat ji ɗi nde jalti le premier walla kam le 29 nde fuɗɗi yaltude han yimɓeɓe manipulation naati hen manipulation natɗo hen o ko wiide wonde Birane gañima guila premier tour wiide wonde Gazouani waɗi déclaré pour wadde félicité Birane wonde ko kañum gañi ɗum ɗon foof woni e nder hen kono noon ko ɓuuri tengtude e ko ɓuuri mantinde ko nde yeehi hankadi ha seni rokki résultat ji gaddiɗi wi wonde ko Mouhamed Cheikh El Gazouani ko kañum ardi Birane wi jaɓani Ba Mamadou Bocar wi jaɓani heddiɓe fodde kamɓe landaji jeegom heddinoɓe hen ɗiɗi mbi kañumen limore nde tottande kañumen jebbilima jaadi hen gonɗi ni kañumen kam ko hawaɓe ɓen ko ɓaleɓe ɓen ko safalɓe ni safalɓe eyyi ko safalɓe hen ko métissaji hen kolliri wonde kañumen jaaɓi kawama donc jaaɓi kawama wadde opposition so tawi koɓe jeegomo ɓe gonno joni ɓe keddima nayo ko parti ji jeeɗiɗi wonno ɓeɗo ɗiɗo kam so tawi a ƴeewi aɗa ñaawa to banggue hakkille mbiyata ko tawtoyi laamu donc heddi gayna nayyi e nder nayyi keddiɗi gayna ɗi hollirama Birane hankkadi ko kañum gañi e nder nayo heddiɓe ɗiɗo corti keedi banggue goto yaari banggue heddi Birane tan goto e haare muɗum ala morinde haare e nder opposition toka wiyama e nder région ngaji Mauritanie men dano foti kono hewɓe mbi jeetati ko Birane haawi kadi yimɓe makko ene kewno e nder bureau ji ɗi kaɗa hujja mumen eyyi aɗa andi to banggue wiide wonde Birane ko kañum gañi e nder région ngaji jeetati kadi e caggal leydi o ɓe mbi ko ɓuuri heeɗo kanko eyyi Birane gañi e nder région ngaji jeetati so tawi ko région ngaji sappo e nayyi wonno walla ko sappo e tati wonno walla ko sappo e jeegom wonno ko Birane gañi ko ɓuuri hen hewde Birane gañi caggal leydi Birane gañi caggal ɗum ɗon fof holko gonɗinta ɗum wona ɗemgal
ɗum ɗon fof holko gonɗinta ɗum wona darade e bedda ene wulla ɗum ɗon fof holko gonɗinta ɗum wona dogande réseaux sociaux ji wona dogande radio ji walla télé ji walla wiide ene waɗa conférence uji de presse wona ɗum gonɗinta ɗum gonɗinta ɗum ko seni tabitinta ɗum ko conseil constitutionnel joni noon so tawi wiyama wonde Birane gagnaki ko o gagni Birane so tawi wi gagnaki Birane foti ko addude dalillaji muɗum gagnaka ko kañum gagni wiyo wonde bureau de vote uji ɗi koɗi naggam fodde temedde nayyi e capanɗe joyyi e tati bureau de vote ujunnaje nayyi e temedde joyyi e tati bureau de vote ko ɗum Mauritanie jogi ɗum woni ko Mauritanie jogi caggal leydi eyyi joni noon e nder ujunnaje nayyi e temedde joyyi e tati bureau de vote ɗi wiye wonde ha kala bureau de vote addu ko dañɗa ɗon mbiya wonde bureau naggam ko ɗum dañi e bureau naggam ko ɗum dañi ɗon ndendina fof gadda mbiya conseil constitutionnel min mi jaɓani ko seni ko yaltini ko tugnade min e dalillaji am nani ko ɗum joguimi joni noon conseil constitutionnel ruttito e limore ruttito e PV ji ƴewto ko mbiɗa ko so tawi ko noon woori heddo e ko kalɗa ko so tawi wona noon woori filtina ko kalɗa ko joni noon conseil constitutionnel hakkude muɗum e seni lajal ngal ko balɗe ɗiɗi kala gullitoɗo yo wullitoyo conseil constitutionnel jooɗima balɗe ɗiɗi hay goto windani ɗum holno waɗata meta jooɗo tan ene fada hande winda fof walla tugnoto koye happu taƴaɗo tawi ko balɗe ɗiɗi wiyano so timmi ala garɗo so timmi ala garɗo foti kañum ko uddude dame muɗum tottira résultat ji tugnade e haala Diallo Mamadou Bacca mo ganduɗa hono kañum woni président conseil constitutionnel mo leydi Mauritanie hay on ɓe mbiyata ko coodaɗo e ɗo joni o e Birane wi wonde ko kañum gagni Birane nana heeɓi nder suudu muɗum walla nana leeli nder salle muɗum yimɓe nana pilma ɗum audioji vidéo ji nana jaaha partout wonde mi jaɓani addu dalillaji maɗa par ce que hanki mbaɗe heeɗo débat goto e Golal Média sukaɓe muɗum ɓe eɓe kaala hollirde wonde kamɓe comité électoral Birane ɓe mbi wonde Gazouani wawa gagnade premier tour wonde ko dañi ko hen 56,12% ɗi o wawa ɗum dañde joni noon ɓe mbi wonde kamɓe koɓe limi e comité mabɓe électoral o oɗo Gazouani dañi ko 47% temedere fof ko capanɗe nayyi e jeeɗiɗi o dañi hen waɗen capanɗe joyyi jeegom piccal sappo e ɗiɗi eyyi joni noon so tawi woni kanko Gazouani o dañi ko capanɗe nayyi e jeeɗiɗi e nder temedere kala ɓe kaali ɗum kamɓe holkoɓe dañi yoɓe jaltin kamɓe koɓe dañi ko ɓe jaltina parti ji keddiɗi ɗi candidat ji keddiɗi ɗi candidat fof holko dañi kono noon so tawi ɓe mbi Gazouani dañi ko capanɗe nayyi e jeeɗiɗi e nder temedere kala kamɓe ɓe kalani koɓe dañi candidat ji keddiɗi ɓe kalani ko dañi ko joni noon holno ɗum siforto holno mbawɗa nanguirde nde ɗon limore kamɓe mbi capanɗe joyyi jeegom mbiɗa piccal sappo e ɗiɗi kamɓe jeeyi ala ko Gazouani Gazouani conseil constitutionnel ko on hokka ɗum eyyi conseil constitutionnel kono ko Birane ko eyyi joni conseil constitutionnel rokki Gazouani ko capanɗe joyyi e jeegom piccal sappo e ɗiɗi e nder temedere kala ɓe mbi Birane kañum jogui ko nogas e ɗiɗi piccal sappo e nder temedere kala donc ɗo joni kamɓe comité électoral Birane ɓe mbi wonde ko Gazouani dañani capanɗe joyyi e jeegom ɗi dañi ko capanɗe nayyi e jeeɗiɗi joni noon Gazouani so tawi dañi ko capanɗe nayyi e jeeɗiɗi kamɓe holko ɓe dañi min ganda ɓe kalani candidat ji keddiɗi holko dañi min ganda ɓe kalani kono ɓe ponno ko haalde heddi noon ko manipulation nani nder hen ɓe punti sukaɓe ɓe kutorima hakkillaji muɗumen sukaɓe ɓe jalti gañetanoɓe gañama waretanoɓe mbarama soketanoɓe cokama ɗum ɗon fof sababude fittanu nde gandanɗa hoore maɗa enene lobbude muɗum ene wiya ko min gagni te a yaltata hollude wonde ko an gagni donc ɗum ɗo kamɓe murtannaɓe e koye mabɓe alay saago ɓe ƴewto so tawi en ƴeewi mi wima wonde candidat ji ɗi e ɗiɗi an koye jeeɗa toon aɗa wata toon min ala min mbaɗa woto toon ni kono mi wotoyanigol lawol e kono ko toon jeeɗa toon jeeyami musidɓe hewɓe mbiya Abougay haade makko haalde mo tan yo woƴƴo hoore makko yo haal Sénégal taw ganda ka goto toon eyyi aɗa andi wiyoɓe noon ɓe ko eɓe manque andude won heɗotoɓe nde wonde ene gandimi so tawi mi haali Mauritanie maɓe gandu ko ganduɗo Mauritanie haalata Mauritanie wona pipintoɗo eyyi mi fepidaki ay so tawi a ƴeewi e nder département Babaɓe sa ƴeewi région du Brakna woni Alega ko département ji joyyi département Alega département Bogué département Babaɓe département Mbagne département Darel Barka c'est à dire ɗum ɗo tippi e nder région du Brakna
donc so tawi woni aɗa ƴeewa e nder département babaɓe na waɗi commune aji 5 ɗum ɗon fof so tawi a ƴeewi ko ɗo gonmi ɗo kam mbaɗa maîtrise ɗon eyyi mbaɗa andi ɗon ɗon jeeɗa ɗo gotta eyyi heddi noon kadi ko goɗɗum yanta hen sabu so tawi en dewi kaɗo haala mbaɗa wawi ƴettandema tuggude nde Mauritanie heeɓi indépendance président par président gouvernement par gouvernement haɗo jaara hen hande ɗo a jarama toka wawa gasde haalaɓa ko payɗi ɗi fof keƴata e fayande wotere gartan leydi Sénégal conférence de presse mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi e balɗe muɗum temedere holko ɓurɗa mantinade e namde ɗe e presse nodda ɗo e jaabuji ɗi saabu adan so président Macky Sall noddino wiyete ko ɓe suɓama ɓe cuɓama ɓe goppama woodi suɓaɓe guilay suɓaɓe sumgo jaydiyankoɓe on jirɗa ɗum namde ɗe jaabuji ɗi ko ɓuri mantinadema hen eyyi aɗa andi to banggue cuɓogol ngol kala mo jiiɗa jogui ko kañum ɓe gandanɗa hoore maɗa so tawi mi tottama responsabilité ko min suɓoto cellulam de communication goɗɗo suɓontakomi min suɓoto ɓe koolimi yonɓemi mi wiya ko onon jogani kam communication am donc Bassirou Diomaye Faye ɗon mi felahamo ɗon wonde galleji jaydeji ɗi o suuɓi famide ko galleji o suuɓi heddono e nder galleji galle fof ƴetta neɗɗo muɗum won felatnoɓe président Macky Sall walla Abdoulaye Wade mbiya o suuɓi ko o suuɓi ko eyyi ay ɗum ne so tawi a ƴeewi hay hanki walla hay hecci hanki walla hecci rawir nde liste média ji ɗi nde yalti nde won haalɓe ɗum kala mo suuɓaka haalat yar wonde ko woysayo kono so suɓanoma deƴƴat beele lawol ngol wawa so suuɓigol suɓoyogol ngol e joomum no wawi wadde so welama ni ɓe suuɓi ɗo henne ɓe ko ɓen tan o subtoyto ñande wonde hay dara ala ko neɗɗo wawi medde hen hay dara ala ko yimɓe mbawi e makko heddo noon ko joomum wiya wonde yomi feccu ɓeeɗo tawde mi wadde muɗuɓe ni ngol ɗo lawol gongol mi wadda noon e ɓeeɗo ittata ko haalata ga henno ko kamɓe fof koɓe heɓoɓe ɗum yaade toon jooɗoyonde a famde e hebde ga henno jooɗonde ko haalata ko joomum koko nanata ɗum tan koko famata ɗum tan heddo ko jaaduɗa e ka yaadani hen par ce que so tawi a jooɗoyima toon ni a wawa dañjude ko jiɗɗa ko foof sabu kañum ɗon ɗo joomum ɗo noddata ɗo henna ɗo jooɗoto ɗo onon heɓorɓe arde ɓe kon heɓɓe questionnaire uji ɗi namde ɗe poɗɗon namdade ɗe kon neldaɓe namde ɗe koye ɗum ɗo o yewtata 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 goto e mon foof noon yo ƴeew ko ƴetti min tottumami koko faati tan e awo ya haal ɗum jibi tottumi ɗum tan koko faati e jangde namde muɗum yo gabbo toon goɗɗo tottumi ɗum tan koko faati e ndema yo namde muɗum gabbo toon goɗɗo tottumi ɗum koko faati e faggudu yo namde muɗum gabbo toon donc ɗum ɗo noon jomumen so tawi keeɓi ɗum ɗo ha gasi gofo e nder hen noon hebla hen holko keɓormi namdademo e nder fannu mo tottami kamɓe kalatɗe eyyi mi faami joni garten ko ɓuuri mantinade conférence de presse o jiyanɗe yimɓe certi no feewi e jiyanɗe yimɓe certuɗe ɗe jiyanɗe ɗe ɗe certat tan par ce que kanko hoore makko e no ardini ko gueɗe certuɗe heddi noon ko kanko Bassirou Diomaye Faye o holli teyre no feewi to banggue jonde nde to banggue no haaldata ni to banggue fofof heddi noon wasata jomum ɗo gandanɗa hoore maɗa wonɗo cikkumi min ko perguitiɗo tawa kanko o ferguitaki ɗon e ko adi foof ko o haali ko faati e to banggue ko wiyete wonde o adori fof ko wiide wonde to banggue courant o wonde nde ɓe gari nde ɓe tawani ɗo en haydara ɓe tawi ni ko laamu Macky Sall e hoore muɗum ene ñamli e sar ha teddi ɗo gandanɗa hoore maɗa kamɓe sinno tawi wonano ɓe jaawino heɓɓirade ɗum tawno hande o leydi Sénégal ene woni e kuppiraji courant wiye ko kamɓe taw ko Macky Sall liggi ɗum waɗi ɓe keñi ɓe joɓoyi ñamade nde Macky ñamlino nde sar rewanno laamu leydi Sénégal addani laana gadanka jofde jippinde laana ɗimma nadde jofde jippinde donc ɗo joni ɓe mbi wonde ko haydara ɓe tawani ɗon haydara koɓe joɓi ko holto ɓe dañi ɗum holto ɓe keeɓi ɗum par ce que on saaha ɓe cuwa nadde ñamali koɓe joɓiri laaɗe ɗiɗi ɗe ko ñamade sar nde ko koɓe joɓiri ɗum ko holto ummi ko namdal ɗum ko namdal ngal gandanɗa hoore maɗa kamɓe jaydiyankoɓe eɓe ponno namdade mo ngal ɗon namdal kono noon kamɓe ɓe peletaki par ce que conférence de presse o wona haala jahowo ene arta sa namdima namdal goto ɗiɗaɓal ko ɗon kaɗɗa hay goto mabɓe namdaki ko ɓuuri namde ɗiɗi sa ƴeewi walla ko goto wiyete hen namdima ko ɓuuri namde ɗiɗi kono noon namde ɗe ɓe ndenditinta ɗumen kadi donc so tawi a wi wonde min mi tawani ɗo haydara
ñamande ene wonno ɗo ñamande nde mi yoɓi ɗum ko jobruɗa ñamande ko holɗo dañɗa ɗum e caisse noire ko heddi ko laamu Macky Sall Macky ko boni golle ko fof ena anda kam tuggude hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi hande o ummi ɗo nde to banggue kuura hay goto woyani bojji muɗum no wano adani Ablaye Wade so tawi a yeridiri ɗum e laamu Ablaye Wade ngu ronti ngu hay goto woyani ɗo ko faati e kuppiraji kuura donc duuɓi sappo e ɗiɗi hay goto woyani ko faati e kuppiraji kuura so tawi o ummima ɗo mi jogaki jikke e hakkillam de golle makko fof cakkitiɗe ɗe e wasde mi yaadude hen wonde ko baɗɗo wilde teppol pour kamɓe eɓe teppo hen to banggue kuura o min mi yaadani e ɗum gueɗal ɗiɗaɓal ngal to banggue caisse noire o wi wonde caisse noire ɓe mbi wonde wona caisse noire ko fond politique ɓe mbi wona fond politique caisse noire noon baɗɗaɗo fond politique eyyi ɓe mbi wonde wona goɗɗum kadi social wona fond politique ko fond social walla ko gueɗɗe baali noon kono noon ko wawi hen wonde foof o wi wonde ɗon kadi o tawi ko Macky fitti ha laaɓi ɓofti yaadi hen kono noon ɗum kadi so tawi a ƴeewi manipulation nani e nder hen enen foof e famɗude gandal eɗen gandi to banggue budget wona ko jowete lawol gotol mi wi wonde so banggue fond politique mo gandanɗa hono wat président ena taƴana ɗum e saaha laamu Abdou Diouf woppi ɗo ko 500 millions kala hitande ko ɗum wonno fond politique mo président jogotono ɗum ko kala hitande Ablaye Wade nde ari nde fuli ɗum laabi jeeɗiɗi walla laabi sappo e jeeɗiɗi tawde dartoyi koye milliard uji jeetati kanko Macky Sall nde o ari nde o ɓeydi hen milliard uji ɗiɗi woni milliard uji sappo nde o yahata nde ko ɗum o woppi ɗo hen ɗum ko kala hitande c'est à dire o woppe bindol kono wonko fuɗɗino hutorade hen saabu mo ndama ko gasi eyyi aɗandi so tawi a ƴeewi sa ƴeewi budget ji ɗi votete koye mois de novembre fay décembre donc so tawi woni eɗi kutore ko tuggude e janvier wona so tawi a ƴeewi tuggude e janvier e joni no foti lebbi ko lebbi jeeɗiɗi natɗen nduɗo Macky nde ummoto ɗo henna nde ko ene yaare lebbi 4 wona tawde woni koye avril o serte e laamu firti kam ko budget o so tawi woni ko milliard uji sappo o wonno Macky wawa hutorade milliard uji sappo ɗi pop e nder lebbi 4 ɗi ɗon wawa gas par ce que budget o wona ko joowa budget o yaltinirte wonande ko anduɓe kalani en mais laamu ne heewi peeje tarade non caggal nde namdiɗen e laamu ne heewi peeje ko heewi peeje ko fof wona to banggue budget e kono anduɓe ɓe namdi mawɗo leydi jogui dole budget de anduɓe ɓe namdi ɗen no kaldi ne budget o yaltirta ko par lebbi 3 joni noon budget tawde yaltirta ko par lebbi 3 feccete ko e nder jaltanɗe 3 ha e 4 donc ɗo joni so tawi ko par lebbi 3 yaltat woodi ko kanko Macky o ƴetti hen ko feccere wootere joni ko heddi ko holto woni ko ɓe mbiyata ɓe tawani ɗon ko wotana e nder lebbi 3 ɗi ko kam ɗum kam mo hutoro ɗum soka mi waɗɗani toon we kono tan mi waɗandi so mawɗo hayso ko ministre walla directeur so tawi wotanama hunde ko fonnode lebbi jeegom waɗi ɗum lebbi 3 o haljiti omo jogui hakke e membade ga membo ga mawɗo leydi jiimi ministre de l'économie et des finances et budget jiimi douane jiimi impôt et domaine jiimi no wawi so tawi wonko ngakki membo ga ha kadi sukka ga yolla kono aɗa andi membogol président to banggue membanɗe ɗe mbiyataɗe wona to banggue budget jomum président ene wawi wiyede budget muɗum ko naggam hutoro ɗum gasa an ka directeur Sonelec mima Ahmadou sohli milliard wona ɗum an andi noon dañirta milliard o gaddanaka lonas tan ɗo ko pelle ba noon ɗum woni ko mbimami ko ɗum ko doole président rokki ɗum ɗum jiɗmi wiide eyyi ɗum ko doole président rokki ɗum kono o suusa ƴettoyde e budget o omo ara omo sukkira ɗum yolde nde o ŋakkirande par ce que toon labtat ha ɓurta joni noon holno sukkirta ɗum ko ga ko min wanma ɗon ñawdana kam nde ɗon ñawal on yetto jinmi hokkude mi ƴettoto mi ƴetta ga kono noon ministre kañum ala ɗum fartangue mo président jogui ɗon o ministre ala ɗum waɗi wiide ko président jogui ɗum wawi membitoyade heddi ko to banggue budget o mi wima wonde anduɓe koɓe kalani en yaltirta ko par lebbi 3 joni noon mi wima wonde so tawi ko feccere 3 gonno ko feccere wotere o ƴetti pecce ɗiɗi keddiɗe holto goni mataw nde ɓe gari nde ɓe tawi ko pecce ɗiɗi keddiɗe ɗe cuwata o yaltude joni noon mataw pecce ɗiɗi keddiɗe jalti walla jaltani ko ɗum ɓe ponno haalande yimɓeɓe ndemin gari nde min tawani ɗon haydara e ɗo joni noon ari ko holno ardi ɗum ɗon ko namdal
potgal arde e makko walla hay hunde aani kono to fo ittama haalaade kanko président kaalowo ɗum o koye ɗum ɓe ponno ñoƴƴudemo haw laɓɓina ɗum ha tiiɗi kono noon caɗele ɗe ko ɓe namdotomo o junja ɗo joofata ɓe goppamo o ɓenna kadi e ɗuma goɗɗo donc so tawi a ƴeewi o haali ɗon to banggue caisse noire o enen foof eɗen gandi to banggue caisse noire holno yaari to banggue caisse noire holno yaltirta to banggue caisse noire holno ɓetirte ɗum ɗon fof en gandi ko gonga hay sinno tawi ko président hay goto namdota ko ɗum holto nannuɗa oɗo kalis par ce que oɗon kalis heedi koye balle kanko Bassirou Diomaye Faye wona o haali o wi wonde kanko ko jooɗi ko tan ko walli e miskineɓe yawo caggal leydi to banggue safrotoɓe fotɓe oppirade fotɓe jogade caɗele to banggue boursuji to banggue gueɗe galle eko nandi hen wona omo walli holto ƴetti ɗum ɗeɗon koppareji holto gummi c'est à dire woni gueɗe ɗe gandanɗa hooremaɗa ko poɗɗe laɓɓinede ɗe laɓɓinaka ɓeydi ko tunwude eko heddi ko o haali to banggue engrais o wonde engrais o ɓe ussi hen e nder temedere kala nogas mbaɗa heeɗo hanki émission goto to banggue engrais o inde kañumen ɓuuri wawde ɓuuri hewde ko mbaɗata produire e engrais to banggue coût aduna o mondial o to banggue engrais ussa ko 30%. wona Sénégal ussi koko produit baɗa heeɗo coggu muɗum ussa temedere kala capanɗe tati joni noon kala leydi kutortonoɗi oɗon engrais famide kala temedere ene ustana hen capantati kamɓe ɓe mbi ɓe ussi ko nogas sappo keddiɗi holtoɗi goni fonno wonde ko capantati eɓe poti namdademo sappo keddiɗi holto naaki so tawi ko noon way no mbiɗa ni no jara namdade no jari namdade tawi ko noon way holto way bon ko keɗimi e émission o ko bisimilla keɗimi e émission o ko hikka to banggue engrais o ummade au mois de janvier fayi ko arata wonde produit o coût global o ko usta hen ko 30%. kamɓe ɓe usti 20%, 10% ɗi holto goni donc so tawi a ƴeewi ko faati o ruttima o wi wonde Macky Sall mo lomtiɗo hade muɗum yaade o tawi ene signini contrat ji ko faati e santé ɗi gandanɗa hoore maɗa ko musiba wonanno leydi ndi Allah waɗi ɓe jaawi ɗum heɓɓitade kanko gila o suwa taw heɗo haala ka gila mi suwa taw ƴettude laamu mbimi yoɓe dartin ɗiɗon contrat ji mo ƴettani laamu hol contrat mo wawi dartinde mo président mo foti lomtade o suwa woppude hol doole ɗe o jogui wawde dartinde e holto tugni pour wawde aridde ɗiɗon contrat ji o wawata aridde contrat ji ko nde o ƴetti guinol golle ko kanko suɓa hankadi ko kanko wawi aridde ɗiɗon contrat ji kono noon o wi wonde ko Macky Sall hadam arde mi tawi contrat ji ɓurɗi bonde ko faati e santé Macky Sall ene signini ɗumen eɓe ƴetti ɗiɗon engagement ji mbimi wonde yoɓe dartin ɗum ko gila mi suwa wadde prêté serment am wadde koko adi avril joni holno ɗum wonirta eɓe ponno artirde makko namdal yoɓe jaafo par ce que wonɓe toon ɓe Souleymane Nianan toon ko neɗɗo mo ɓuurmi horsinde teddinde ene jeeya adi ɓe formudemi to banggue journalisme mi dañe makko formation ngaji tati kono noon sa ƴeewimo kanko hoore makko aɗa andi so tawi aɗa ƴeewa journaliste so tawi joni ma en bismomo ɗo par ce que mi nela e makko ma en bismomo ɗo hawnaki so a yoɓeɗo laɓɓitinde kalnoɗo joni ko eyyi ay sa ƴeewi to banggue journaliste uji wonmo eɓe kuccita ma andu e journaliste uji jooɗiɓe goto hen foof sifa muɗum no sifori mi anda so tawi a yeeɓi conférence de presse nde wonde min mi ƴeewata Bassirou mi heeɗo ko haalata ko mi ruttora e mabɓe kala e mabɓe mbaɗaɗo gros plat mi ƴeewa ƴewki muɗum sa ƴeewi ƴewki Souleymane Niang a faami de e ƴewki journaliste Sud FM o noɓe ƴewrata ni e par rapport e heddiɓe ɓe a tawat wona gotum kamɓe ɓuuri susdemo ɓeyno kulima jiɗa eyyi par ce que toujours kamɓe guite mabɓe pawi tan koye makko ala e mabɓe jeeƴowo hoore ala e mabɓe jiilowo hoore ala e mabɓe ɗum goto mabɓe fof nana concentré eko jaggi ko toga golle sukaɓe to banggue ɗanle ɗe wonko haali hen wonde docteur Mabouba Diagne na waɗa coopérative agricole pour sukaɓe ndema mbasa ɗannade Abdou Diouf wonko wanno hen yahani
Abdoulaye Wade waɗi reva yahani Macky Sall aywa ko waɗen yahani en ñaagaki Allah ɗum ɗo wasa yaade ko ɓe jiɗi wadde coopérative agricole ko beele ne wawi jaggu suwaɓe mbasa ɗannade ha dokka golle ɗe suwaɓe daña golle. Tokara aɗa andi ko ɓuri moƴƴude e gonɗude e haala ko wiide wonde mi tawino ɗum ɗo ene feewi hen ɗum ɗo fewani hen ko fewani ko mbaɗiɗi fewnidde ɗum ko feewi ko mbaɗiɗi wattude hen goɗɗum jokka kono aɗa andi so tawi a ƴeewi e laamu Macky Sall to banggue sippaji ɗi e nder 500 pawɗi commune gonɗi e nder Sénégal kala commune ene waɗi sippa fof pamara ko hectare uji 5 kala sippa e nder commune o ene liggina 150 suka e domaine agricole mo Mambay Niang haalis muɗum ay ko nandi hen kadi donc to banggue sippa o mbimami 150 suka ene liggo e ɗiɗon sippaji ɗi e nder hitande fof eɓe coña laaɓi 3 hitande nde eɓe ndema hen laaɓi 3 wat mel ɗum ne addanoɓe wawde dañde ngaalu mbasa ɗannade donc aɗa andi ngaalu ko ene haɗa neɗɗo ɗannade ko mi haalti mbimi ɗanle ɗe ndewani lawol koɓe jolni hande eɓe mbiya immigration clandestin ɗum fuɗɗima ko ɓooyi heccimi jaafuɗa to ka émission men RTS ñanden won musidɗo goto wi mbaɗo campagne hoto waɗe gueɗe tati wima hol ɗum wiide goho somi laamima mami ittu ɗanle ɗe ndewani lawol ɗiɗi mami hokku sukaɓeɓe fof golle tati mami ustu cogguji o haali ko gonga ko gonga wadde ala lamɗo bawɗo ittude ɗum min mi haali mbimi wonde wiide ene haɗa yimɓeɓe ɗannade hay goto wawa ɗum hokkude sukaɓe fof golle hay goto wawa ɗum ustude cogguji an yeru so tawi a ƴeewi université étudiant ji wonɓe e Sénégal 150 ujunere étudiant 150 ujunere étudiant mi haalani noon admuɓe bac hikka aroɓe ɓe 150 ujunere étudiant goto fof jangguirta ko yomi dañ liggey holɗo leydi Sénégal wawi dañande ɓeɗo liggey holton leydi Sénégal so tawi woni ene ƴeewe wiya wonde hande o Sénégal naaɓe wonɓe caggal leydi ɓe goni million ngaji ɗiɗi ngakkude seeɗa so tawi tan wonɓe farayse tan mi haalani ko heddi ko de farayse ɗo tan ɓuuri ɓadade hen million ngaji ɗiɗi mankude seeɗa par ce que en nani ambassadeur France hecci hanki ene haala e veille mabɓe fête de l'indépendance mabɓe farayse kamɓe wona ɓe kaali no foti bourse uji ɓe dokkata Sénégal kala hitande ɓe kaali no foti visa ji ɓe dokkata Sénégal kala hitande donc ɗum ɗo joni ɓeɗo meta aɗa wawi artirde ɗum sa artirde ɗumen holko dokkata ɗumen sa haaɗi ɓe yaada joƴƴiniɓe ɗo holko tottataɓe heddi ko nde wonde yidde nde ɓurtima dañal ngal hewde adane ko dañal ngal ɓurno yidde nde hewde neɗɗo ene hakindi e jiilaw muɗum ene yondini e kala ko dañi hande o ɗum ɗon natti dañɗo galle goto fof yiɗi ko galleji 5 dañɗo million fof ene yiilo milliard donc ɗum ɗo holno neɗɗo wawi wiride wonde min mbaɗa wawi huɓnude sarɗiji ɗiɗo tokara wawa gas a jama ay so tawi en ƴeewi yafraji jibinano wiyami saha o saha ten heddi toɓeɗen cuwara o haala e aɗa andi so tawi a ƴeewi to banggue santé mo haali o ko wasde miijade e wasde durnude miijo saabu so tawi o wi wonde Macky Sall to banggue contrat ji santé ji ɗi waɗi ko musibaji e nder leydi ndi o yejjiti kanko nde o ardi o tawi ɗo ko 16 hôpital taw ko dernier génération 16 hôpital o tawi ɗo ko 23 centre de santé Macky Sall waɗi ɗum o tawi ɗo ko 213 poste de santé Macky Sall waɗi ɗum o tawi ɗo ko 23 centre de santé Macky Sall tawi o waɗi ɗum o tawi ɗo ko gandanɗa hoore waɗa ene wiya parc industrie gonɗo joom ñaaƴo o en jii enen fof ko woni toon ko to banggue usine aji entreprise aji société ji gonɗi ɗon o tawi ɗo to banggue trait de vie état o gurdam ngaalu ngu laamu ngu hutortono e saaha Ablaye Wade nde o ari nde kanko Macky Sall téléphone tan to banggue téléphone o tawno ɗo henne ko kala hitande leydi Sénégal laamu ngu en hutoro 22 milliards CFA to banggue téléphone Macky nde ari nde usti ɗum ha darti e milliard uji 4 CFA
donc taw ko yimɓe laamɓe ko telfinde taw ko yimɓe laamɓe tan ko ɓe kutorto mais toka yaafo dar ɗon seeɗa o tawi non toka yaafo wat seesa yaafo ɗon ko wiyete yimɓe mbawa ligginede ko so tawi fonctionnaire tan téléphone aji mum adda milliard uji poɗɗi ni haalaka kotki mum haalaka auto mum haalaka essence mum haalaka indemnité muɗum e poste ministère uji ɗi toka ɗum ɗo so tawi wattama usine aji ma waw gollinde yimɓe ko kalis no woodi yatan ko banggue goto e tokar ayi ɗum ɗon ko usta ɗon ko so tawi a ƴeewi ko yew ɗum ɓuri famɗude eyyi wasata ɗo naato e banggue yew bureauji mabɓe ɗi joni e matériel bureauji ɗi galle ne jogui service de logement galle ɗiɓe kodata ɗi ɗum ɗo fof toka so tawi ustanoma ɓe jaaɓi ustudema sukaɓe dañ golle e tokar ko ɗum woni ko garantumami ay so tawi a ƴeewi joni e 2012 to banggue laamu ngu ko hutortono e coggu otoji kala hitande ko 3 milliard wonno nde o ari nde o watti ɗum indemnité te transport otoji keɗi ko transport mbaɗata Eyyi. jahane O golle watti laamu jaɓani hay nokku goto o watti ɗumen e indemnité transport o taƴa e milliard uji 4 milliard uji 4 ɗi an ka ministre aɗa jogui hen quota mo poɗɗa dañde ko keɓata ko ɗum jahata déposé ya crédit mbawa dañde o ko oto maɗa toga ay laamuji men sanko on kalten laamuji men kalis ne woodi ha heewi haada tan koye laamiɓe ɓe e bandu men e wondiɓe mumen e ɓeɓe jiiɗi tokara wona ɓen tan ala ne heewi toga no wona ɓen tan no ɗum ɓuri hewde fattanmi aranma ala ɗum ɓuri hewde ala fattanmi aranma eyyi kono ɗum ko ɓuri hewde gonga kamɓe eɓen hen kono goɗɗo fof fonctionnaire gonɗo e nder leydi ndi kañum ene jeeya hen aɗa andi holko woni ɗum hande o holmo nanɗa fonctionnaire ene revendique ene wiya wonde min komi joɓetenoɗo ujunnaji 10 joni noon minen min mbaɗa revendique ko yomin ɓeydane ha wona ujunnaji 20 wona aɗa nana ɗum ñande foof ñande fo aɗa nana ɗum wonnana et pourtant an aɗa heeɓa ujunnaji 10 min sinno tawno minnene mi dañi mbaɗa heeɓa ujunnaji 10 charge o ɓeydoto walla ustoto to banggue gurdam meɗen non saɗa nde toka wona toon woni saɗa nde woni ko liggotoɗo yo ɓeydane non jilmidema ko liggotoɗo yo ɓeydane mo suwa liggade holno liggoto ko ɗum noon woni ko kalantumami ɗo ko mbimami wonde ko liggotoɗo o fotani wiyede wonde yo ɓeydane taw mo liggota ko ene jooɗi aɗa ko sawi mbiya ɓeydane aɗa so yo ɓeydane so tawi ministre dañi bowañ million ngaji joowi ha heewi directeur dañi indemnité ji ha heewi emploi ne jogui droit ñagade ɗum ɓe poti ko ustude kamɓe koɓe keɓata ko kamɓe ɓe gustana heddiɓe wooda heɓɓe hen naata kañum neno golloyi ɗum woni ko mbimi wonde ko aɗa andi to banggue ɓeyde ɗe fotani ɓeydede jomum ɗo dañi ɗo goɗɗo yo adde metema dañ hono ɗum kono ardiɓe ɗum ɗon so tawi non aɗa andi so tawi mi haali ɗum mi fawani e maɗa an tan ƴettumi ko guila dow guila kanko ministre o keɓo guila kanko ministre o so tawi a ƴeewi ministre ni directeur ɓuuri ɗum salaire wona salaire de base wonde directeur uji ala eyyi wonde directeur uji directeur ko wayno RTP ina moƴƴi no wona ARTP tan ko wayno SAED ina moƴƴi wona ɓen tan ko wayno RTS aɗa andi kono won directeur uji jettaki toon ay sa ƴeewi salaire ministre ko million ngaji 4-5 kono ko ministre nokkata ko ɓuuri laabi sappo eyyi ko haaldete ko mbaɗandi kono salaire muɗum ko million ngaji 4-5 ɓe ñamata ɗum ni ɓe memata ɗum de ɓe memata ko heddi ko jomum ene jogui indemnité ji goɗɗi aɗa andi joni so tawi a wiyama président de la république yeɓata ko 1 million 800 walla 2 millions aɗa andi ɗum ɗon kam ko ha lolla tan ko adresse tan kono noon président hayso yoɓaka ministre uji mbiɗa ɗi joni kala ministre gonɗo ɗo engrais mo mbiɗa o kala umiɓe caggal e gadda engrais yiiɗi signe ɗo protocole wonko mbuñata kala gaddowo ɗo to banggue nguura wonko buñata kala gaddowo banggue nayyi ina nanna e leydi he wonko wallodirte wadde ministre salaire mum o memata ɗum toka non toon en duuritan toon ay ministre o ko heɓata ko fawaki e salaire makko ɗum ko gonga ɗum e jeddi ngala toon kono noon so tawi en tugnima han jomum ko yoɓete ko en kalani muccatuji ɗi jomum ko yoɓete ko tan aɗa andi directeur ɓuuri ɗum salaire heddi noon ko goto heɓe fof ene jogui dañirɗe goɗɗe dañirɗe goɗɗe ɗe kañumenne kadi wonɗo keedata kono min mbimi wonde ko min mbimi wonde ko sinno tawno directeur wiyama tan jogui indemnité muɗum ko walla jogui salaire muɗum ko million ngaji 4 indemnité ji muɗum fof so tawi rendi hoto ɓuuri million ngaji 2 foof arta e million ngaji 6 ko heddi ko natta e nder leydi ndi golle mbawa ƴewede sukaɓe mbawa dañde liggeyaji wonande janggoɓe jalti yilohoɓe liggeyaji walla ni bawɗo wonde foof wawa dañjude ko gonga eyyi kono noon ko hunde sattude nde noon alay saago maslahaji gonata hen tan maslahaji gonoji hen ɗi noon ko neɗɗo yidde hoto haɗe yiide
woni yidde hoto haɗi yiide so tawi woni an min wiyama joni duuɓi retraite joomum jogino ko capanɗe jeegom fonno yaarude retraite ɓeena kaɓo yo wontu capanɗe jeegom e joyyi ɓeena paya ha capanɗe jeeɗiɗi eyyi hanga yimɓeji joni noon won somoruji jooɗiɗi nana less kañumen cuwata o liggade jaltu fof kay lomtina ɓiyum kala keɓɗal tan lomtina ɓiyum fonno wonde kay ko so tawi jomum liggima duuɓi retraite ha heeɓi retraite hankkadi ene foftoyo yo woɗɓe ngar ƴette so tawi ko capanɗe joyo jalti capanɗe joyo naata technicien o nana jopomi guila nane wonde ɗum ɗo woni koye gasde ngal ɗo damal uddir tan ko yo laamuji ɗi uddir usine aji ɓe usta taxe uji TVA ɗi ɓe paata joom usine aji en ɓe ɓe pawat joom usine ha yana ha maaya hiiwa wonnoɓe hen walla joom usine ƴetta yimɓe ha gayna yiɗa hiwde ɗumen waɗa déclaré faillite ya tribunal de travail inspection de travail laamu jinggan ɗum usine udda yimɓe maaya jaafoɗa toka ngol ɗo konngol uddir tan ko déclaration politique général Ousmane Sonko wino waɗa koye mbedda kono mataw hayti e aɗa andi ɗon kadi so tawi a ƴeewi e nde ɗon toɓɓere fof ene arta e nder conférence de presse mo Bassirou Diomaye Faye waɗi o Bassirou ko waɗi hecci hanki ko koko Ousmane fonno wadde wona kanko fonno wadde ɗum ko Ousmane fonno ɗum wadde kanko noon o yaari toon ko heɓɓitade Ousmane o yaariri toon heɓɓitade Ousmane ko omo andi Ousmane so tawi o woppi ɗum yahata Ousmane so woppino ɗum yahata Ousmane yahata so tawi Ousmane yahani noon wonata ko blocage e leydi ndi so tawi bloquima min somi tini kanko ɓurata tinde ɗum joni noon holno waɗata o waɗata ko ƴewde holno ɗum débloquerie no ɗum débloquerie ni no haaldi ni min de hawrananimi min fof famɗude gandal e famɗude tekki holko waɗi hawrananimi ko so tawi o wi wonde min mi haalde Ousmane Sonko mi ñaaguima walla mi haalde Ousmane Sonko mi ñaaguima ɗum wonde ɗo yaɓɓiɗo yo yaɓɓit est ce que ko ɗum foti wonde hakkude makko e Ousmane Sonko Ousmane haydara ala ko leydi ndi fawi e Ousmane leydi ndi fawi koye makko ko kanko suɓa wonde président Ousmane o fotani ñaagade ɗum o foti wiide ɗum ko waɗa o fotani yaade to Ousmane o wiya mbaɗa ñaago koɓe yatawo ko ɓiyi ko walla ko taani ko fotani wonde o fotani ñaagade Ousmane o fotani yelade e yeeso Ousmane ɗum ko hollirde ko Faransi wiyata ko faiblesse makko e yeeso Ousmane ko ɗum o holliri e o wi o wona yaafusde mbimi ko yaafus e yeeso Ousmane kanko o holliri wonde ko yaafus e yeeso Ousmane woni ɗum ko holɗo fawi Ousmane ko constitution yamiri ɗum yo yah waɗoya toon ko constitution wi Ousmane ko yo Ousmane waɗoy ɗum alay sago wona jelari wona belnari kono won article ponnoɗo ittede o yo haalde ɗum suwata o yettade toon ko ma Ousmane yaaha ha waɗa ko foti wadde ko nde oɗon article fuɗɗa yettade ɗum ɗon ɗo Ousmane waɗani ɗum oɗon article e aran taw Ousmane ko constitution wi ɗum wonde yo yah hol sababu omo ñaago ɗum hol sababu omo yelo ɗum hol sababu omo tefa ɗum hol sababu omo welno ɗum kadi o ruttima o ruttima o wi wonde ñaaguimi Ousmane mbanmi convoqué président assemblée nationale ari to am Ousmane ko kanko tawoy ɗum walla o convoque ɗum walla ko téléphone o noddi ɗum te président assemblée nationale ɓuri Ousmane capacité ɓuri ɗum pouvoir on rewe makko tawde ko on sukke makko on so welaka hande Ousmane wona ha premier ministre Ousmane hay so mettama hande wawa ittude on président assemblée nationale ala to wawade wonde premier ministre Bassirou suɓimama mum hay so Bassirou suɓima mum ala to i annene eyyi joni goppana sarɗiyankoɓe so tawi ma ñaawen e commentaire wona aɗa andi kanko ko sarɗiyanke kanko président assemblée eyyi joni kanko woni président assemblée joni kanko jogui majorité mboɗo andi kam mo sellani woto Allah wat ɗanniɗo defaɗa fi juɗɗo kanko lomtoto walla kawɗo yo Allah dandu enen kanko lomtoto kono hadde kam président soit premier ministre mum to banggue sawe mi anda to banggue kullalam wona aɗa nana kam eɓe mbiya motion de censure ko haade Ousmane yaade ko a banggue motion de censure kalta Ousmane huuli ko so tawi yeehi hoto joƴƴinanede motion de censure ko ɗum haadi Ousmane yaade Ousmane kadi suusa confrontation to renude Ousmane ya meeɗi yiide Ousmane haɓama guila l'an 2018 haaɓe assemblée hay so haɓama guila 2001 o sippama toon a meeɗa yiide Ousmane huccodirade sippama assemblée de o arat o ƴetta micro ade makko ittede député heɗo han assemblée o aranno o ƴetta micro o haala ko yiɗi haalde o bonnita ɓe o yiɗi bonnidde o seyfita ɓe o yiɗi seyfidde so tawi o gayni o ñifa micro o yalta o yaha o ƴetta oto makko yaha lawol kono mo jaabi o meeɗa tawede débat omo tawe Ousmane meeɗa haalnam hol débat mo Ousmane taw a toya no way wade foof e l'an 2018 nde o fuɗɗi nde
ko kaalowo ko kaɓeteɗo ko kaalowo e bedde de ala ande assemblée homo doyinde sa assemblée kay non metana joni diman ko assemblée omo haala toon il faut jehen aslem nema mi weltima Ousmane jaddon atay mbimi aɗa andi kanko assemblée omo yaha kono mbimami ko o meeɗa tawede débat toga jafuɗa min tawi ɗiɗiyol tata keddi Bougane Gueye Dany waɗi kañum conférence de presse mum no jiiruɗa ɗum e Bougane waɗi koko hunino Bougane gila ñanden wi wonde kala nde Bassirou Diomaye walla Ousmane Sonko waɗi déclaration so pini kankone ko baɗo déclaration kadi ma a danga daw wata e mabɓe no winone ko noon wi Ousmane no waɗanno so tawi Bassirou waɗi conseil des ministres waɗa conseil interministériel kankone o wi wonde ko Bassirou so tawi waɗi conseil des ministres Ousmane waɗi conseil interministériel so fini kankone ma waɗ conférence de presse entre saliɓe walla entre haalde miijo muɗum wala entre haalde miijo muɗum donc ko wino ko kanko Bougane o tabitini ɗum e conférence de presse makko mo waɗi hanki o haali dalillaji kanko holko hannomo nanguirande ɓen ɗo wattidiɗo yaade mabɓe eyi holko addanomo ruttitade caggal ko kamɓe ndenduno combat ɓeɓe kaɓannoɓe o tini ɓeɗo nana ñumbodira e muɗumen ɗon ɗo ene cuuɗamo o tinani wodanimo ko dartade o haali ko heewi to banggue kanko Bassirou Diomaye Faye e to banggue conférence de presse mo haali o kanko Bougane Gueye Dany o luggiɗinima hen no feewi o arti nonne kadi e fannuji kewɗi heddi noon wonko supti ko gandanɗa hoore maɗa kanko Bassirou Diomaye Faye omo fonno haalde hen ha yaaja kono o haalani to banggue marchand ambulant en ɓe ko makko hen juutani e o haali no juutani e o wi koɓe kalani haala ɓen eyyi ɓe kalani haala ɓen to banggue santé o a yii ko ɗuma goto o memi hen o ruttitaki hen to banggue courant ko ɗuma goto o memi hen o ruttitaki hen donc to banggue budget heddi ko haali ko pop kanko Bougane Gueye Dany so tawi a tonggui o wiyatma tan ko ɓeeɗo jooɗiɓe ɗo ɓe ha joni ɓe jarata koye mamin mbat min goni koye yurnihade min goni koye sattade min goni koye mamin ha hol nden toga yewtino ari ha ɗo joni to banggue opposition kanko goto yalti so wona ɗum ko Abdou Mbow gardiɗo groupe parlementaire mo Benno Bokk Yakar haali caggal muɗum ko Ayib Daffé groupe parlementaire yeewi kañum haali ɓen koye laamu gondi gaga Abdou Mbow opposition Sénégal ono foti hewde doole ni holko saabi kamɓe ɗo cuwa haalden taw eyyi aɗa andi Bougane haali kadi e nder haala makko o waɗi erango o wi omo andi assemblée nationale o koko fusoyte ɓeɗo koye ɗen koyɗe goni koye ɗum goni e gollade kadi Bassirou Diomaye Faye woni koye gollade pour rontinde laamu ngu e Ousmane Sonko ko Macky Sall wiyata noon neɗɗo ko bandum Bassirou Diomaye Faye nana gonɗina neɗɗo ko sehili muɗum Bassirou Diomaye Faye gonɗini ɗum ɗon joni noon ko wiyannoɓe Macky Sall wi neɗɗo ko bandum ɓe holko ɓe mbiyata Bassirou Diomaye Faye hakkude muɗum e Ousmane Sonko ɗon ɗo wi wonde kanko ɗo jooɗi ɗo ko Ousmane Sonko o yiɗani ɗon keeso tawi yonti ene yiilomo o jaggiran ɗum mo wallu ɗum donc holmo foɗodirta par ce que ono koye jimande Ousmane hanki less mo liggon ɗum hande ina less makko te mo yiɗan ɗum laamade leydi Macky Sall kañum wonno président organisé élection ngaji rewni ɗum ɗo maɓɓe ɗo laaɓi hay sino min tawi ɗo am ɗo ko ɗo tunwi kamɓe ɗo maɓɓe ma ɗum non mbi ɗum min ko ɗum men mi haalde ha hande ne kadi ko yimɓe heɓe noon mbiya Bougay ko leeli tan ko APR woni ko en jeeya eyyi ɗum kam dawata wadde han kono mi wima wonde kanko kam Macky Sall wiyama o organise élection ngaji ɗi ɓe gañima e dow ɗo laaɓi koye ɗum yimɓe keddi joni noon mi anda kanko so tawi so waɗi organisé élection ngaji 2029 famidi mete mawo jaɓ élection ngaji ɗi laaɓa walla o waɗat tan kono Ousmane no lomtorimo e jappere laamu nde Bougane Gueye wi wonde ko opposition ndenten jogoɗen haɓɓere wotere keblono ɗen élection ngaji législative uji paaɗi ɗi henna mete ma en dañ majorité assemblée opposition woni mbiɗa wonde ko opposition koto woni Bougane yalti hanki ceerno Bokum hande ma yaltu wonde wiide wonde ene waɗa conférence de presse Benno Bokk Yakar kañumen hande ne 16h noddi ma mbaɗ conférence de presse muɗum jabtade e laɓɓinde président ko haali ko fawi e dow laamu maɓɓe ko eyyi maɓɓe jaltu hande kikiɗe maɓɓe dallin maɓɓe jaltin fof ha laaɓa ceerno
donc ɗo joni paddaten koye maɓɓe kamɓe Abdou Mbow sa ƴeewi hay ɗo nodda ɗo par ce que mi heeɗimamo e seenuji kewɗi e Sénégal mi heeɗimamo hay France radio France international mi heeɗimamo toon kono so tawi a ƴeewi jaabowol makko o heblaki o wawa wasde jaabagol no leefi eyyi o wawa wasde jaabade kono toujours o arti tan ko minen mamin joot min ƴeewa jaabowol min jaabotomo Seydou Gueye waɗi communiqué demande couverture hande siège APR maɓe jooɗoyo toon e oɗo altine pour wawde jabtade e dallinade e laɓɓinde tuundi ndi kanko Bassirou Diomaye Faye o yuppi e dow maɓɓe ndi eyyi eɗen ɗaminoyi kam mataw o wiyata wonde ko tuundi ndi fof soɓe laɓɓini haaɓe gayni maɓe guitti tuundi ndi ɓe juppita e dow maɓɓe donc aɗa yiyatno ko tawata heewi yaltude ɓe ganda Sonko adi hen seeɗa to ka hokkongol ma cakkitol faade yeeɓiyankoɓe ñiŋoɓe haaloɓe hokkuɓe mo gonga ɓe dokkanimo gonga tokara aɗa andi ay laamu so tawi a jooɗima toujours wonɓe opposition ɓe koɓe kaalata koko hen dañata hakkille par ce que toujours kamɓe ɓe kalantama ko golluɗa ko feewi ko ɓuuri hewde e maɓɓe ko ñiŋoje ɗe ɓe jaltinantuma ko dame e laabi ɗo poɗɗa rewde saabu so tawi jomum haali wiyata ko ni o fonno wadde ni o fonno wadde ko ni o fonno wiide ɗum ma rokke hakkille so tawi jomum mawnikinaki janggo e jaam so tawi aɗa wattoya ganda no battiroyɗa donc minnene feloɓe ɓe eɓe dokkami hakkille ñiŋoɓe ɓe eɓe dokkami jogade ɓernde wawde muñde e heddiɓe ɓe ko sembinoɓe ɓen ene mbawi wiyede ko yiɗɓe tan ko korsa tan gondi kono noon kamɓe foof min ɗo am ɗo koɓe gotum kala koɓe gaddi ko pulaar wiyata ko tan kala ko asaman tuɓi ma leydi rondo mata ko ɗum tan woni ko wonan tawi hen a jarama yeeɓiyankoɓe Ayo Pindi TV yewta hewinde spécial ma en dokku numéro téléphone mo ganduɗa kala joguiɗo kono haala kono ñeew kono ɓeyda naata hen banggue WhatsApp ma en battu fadde ɗo sa e sa fo yimɓe ɗiɗo walla yimɓe tato jarnade mo ganduɗa ko Daouda Moussa Dia e Harouna Moussa Dia ɓe sababu men saabi ha ɗum ɗo daña Sonko daña hen belemma e humpito ko jawdi mabɓe mbaɗi e jettiɓe e jardima mabɓe Abou Gaye Allah jarama lewlal communication yettama Djiby Dianta banggue caméra montata ko Ali Fall ko ɗo ka tan ha lawol ngol so Allah nam ɗo Djiby